Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men joyeɓire ha joni koye ga mawɗo gonɗon e ga tokoso. Hande noon ko o naati hen. Allah wallino on ga on nananama hen a, ga on nananama hen i, ga on nananama hen e, ga on nananama hen o. Hande noon eɗen nanna hen wona ko jangete e ga gasi ko joyiton wonno wadde on jangi goo windande gonde ko a nanna hen, ɗimmire nde ko i nanna hen, tataɓire nde ko e nanna hen, nayaɓire nde ko o nanna hen, joyoɓire nde nanne gasi. Hankadi ga ko jangete e ga hande haaɗi gasi so ɗiggi ganda hankadi kala ko winda ga a jangani ganda ko alluje ma ɗeɗo 5 woni a ɗigginani. Eyi paama ɗum ganda ɗum kala ko janguɗa windama a jangani tan andu ko an woni jangani min kam min jangini min gayni ande janga mbawa. Wiyoɓe noon ɗum jangama jangitama ɓe haajuma ala e ɓen an yo haajuma won e jangde ma an ka jangowo. Kamɓe ɓe jangi ɓe mbawi ɓe ɓenni ɗon ana suwa ɓendu taw eto anne jangude mbawa ɓenna. Bisimilla natan jangde. Dental Dina TV windande joyeɓire nde ko ga mawɗo e ga tokoso. Hande eɗen nanna hen mbiyen go ok ɗo ko gok ɗo ko gok. Wadde ga mawɗo ni wayata, ga tokoso ko ni wayata. Hande ko naati hen go ok ɗo ko gok ɗo ko gok ɗo ko go ɗo ko go ɗo ko gok ɗo ko ga mawɗo ga tokoso ɗo ko go ɗo ko go ɗo ko ok ɗo ko ok ɗo ko gok ɗo gok. Jangen windande joyeɓire nde pular ummoto ko bange nano faye bange ñaamo. Hande oɗon janga ga mawɗo e ga tokoso so naati hen holno jangorto mbiyen go ok less gok ɓamto dow ko ga mawɗo e ga tokoso. Gara masen hande ko natata hen go ok gok windande joyeɓire nde ga mawɗo ga tokoso. Hande ko naati hen mbiyen go ok gok. Kala ko wayni ko ga mawɗo kala ko wayni ga tokoso. Hande noon ko naati hen mbiyen go ok gok windande joyeɓire nde ko ɗo haaɗi ene wayno alhamdulillahi rabbil alamina. En timmini ga on kollama ga ɗo a naati hen, on kollama ga ɗo i naati hen, on kollama ga ɗo e naati hen, on kollama ga ɗo o naati hen. Hande on kollama ga ɗo naati hen ko jangate e ga gasi sa wawi gasi a wawani gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. Elokkay nande famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kala mo jeeno ko jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyaga mbaɗa abonné naata janga anne jeeɗa e jingoɓe walloɓe 77 906 14
81 mbaɗa hen ballal ma e jingere ma e duusu ma toon on jaarama tan jokke golle min beltima jokkata golle goto kala e mon itto toon addaga walla min e courant he walla min e wifi e connexion he ɗum tamin mbi on onon mbi on jiyata bindi oɗon balle oɗon jingane on kadi balle jingue kala pinɗo dawat dawol muɗum heɓa kal mum e haajuji mum no kadi min gonaga min jangguina on mbawon ƴewon haajuji mon nannaki famnaki ko nanni famni somin jangguini on dawi on keeɓi seeɗa keɓne ga 77 906 14 81 min jiiya juuɗe mon e jangde he e golle he e duuso he en kaaɗiɗo ga gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji jangon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen on jarama wassalam